heɗiɓe RFI fulfulde e yewtere coftal ɓale men on calminama yontere arore nde kaliten ko kabaru sippiro hango wadde ɗo e Sénégal alet hakkunde Balla Gaye 2 e Siteu ɗon gandi Siteu noon fedde walla mbiyen suudu ñawirdu mawdu coftal ɓalli yowi pellital ndu suudu haɓondu drogue e banggue Afrique ƴettuno yowdemo kanko walla haddemo gollade fodde duuɓi ɗiɗi kanko Siteu ɗum noon sippiro makko hakkunde Balla Gaye e Siteu ma wat ñande alete sippiro wongo waɗongo woni hakkunde Liss Ndiago e Ada Fass ɗum ko ñande asende mami jewtide nde toɓɓere kabaru goɗɗo woni kawguel kan rewɓe fettoɓe bal to Maroc hande mamin gartu e kawgu ngu Chelsea heeɓi dow PSG e ko yowiti e timmode kawguel manguel adunaru fuko koyguel club aji ɗi Dieynaba ko ɗum woni toɓɓe men wona tigi Aissatou wadde musidɓe tedduɓe min dokki on aadi alet paɗo salolam no jaaɓi